tagal yittudale julde rasul sallallahu alaihi wasallam gote mon way wondino way wondirebe way wondir dum calni min jurima yebi ko be pin tv nder e bawo ledi kala assalamu alaikum bismillah mon rewinduji haydeji no wirno kale subaka 5 numéro de la semaine juma mubarak arti non filando leful watame nder ne do yontere ko rewane allah yo allo jabo ko fa hen yo yafu en fa tabarakallah 5 numéro de la semaine ena way do ganda on jadi debbo mo dara halaybe no ko alaji mo musa ali sefsri hamata on woni ganda ko ay satan jayi kon ko bam ko tigi jodi do fa tabarakallah arde tigi ganda kay ha don don wala filando ko sifa kele gadan jadi ledi senegal e o subaka ganda ko aljuma ena wowirno jadi ledi senegal kan kala ni ngare kubala aljuma no gas lewru me 2022 ena wayno kanji kalante non fono dowru golla ena tawe hero do fannu ganda tigi ko justice ledi senegal e goddum dum tigi woni ko rendi sifa kele gadan jadi ledi senegal e o subaka ngudde terna ko de don jayde gendire lo soleil national artitigi ko guddit golla den alwanire sappo ne ire biennale de l'art africain contemporain woni nyanyal wala benna ganda kay ya ko nyanyal en way sifrede en wayno adri sen ganda tigi odon ganda ko biennale 14e édition guddita do nder leydi Sénégal taw ko tawtorede ben artiste be haduno kala wala artiste be dund Afrique dum non wadi hanke o lancement to grand théâtre tawtorede mo ko président de la République son excellence président Macky Sall taw do wide don kede wala ben uditi ganda kay on 14e biennale art mais ko retour plein de promesses en wayno arte mabbe no xalit ni ko kay e wasiade simbitindo do fonno nyanyal do nder leydi Sénégal dum woni ko tawte nder don jayde le soleil jayde enquête do subaka arte tigi ganda ko nder arawanire no bideni 14e édition de la biennale do nder ganda ko lamor ko leydi Sénégal be ko Dakar capitale de l'art arte tigi ganda ko galdo nyanyal ben artiste be to kay ko art plasticien e ko ganda kay sculpteur en yoge mabbe kambe tidi be dendi do ngam kay dum ko tagal covid 19 o don no pose jude taw kay ko festival wadani Dakar o don tigi ganda ko festival ko no yubine rek ale hitande no covid 19 wadi dum frene jon non ganda ko bamti hanitni Macky Sall namdi ko dido entreprise aji publique kabe privé wadde financer odon art et culture fina tawa ko kay nyanyal men no hanitni sabo e wiide makko dum tigi way do de ganda ko lenyol way do de rendo ko kay ko ni way do de leydi so tawi yejiri pine mum e nyenye mum hasindi do leydi tigi yejira hore mum wadin ko ngi makko kanko président de la République Macky Sall e hello jeri nder jeyni enquête ko na dum ko ene tawe hello tatabe nder jeyni enquête natal on jagodo gede nder leydi Sénégal Antoine Félix Abdoulaye Diome o jaabi ko Ousmane Sonko al hali DGE ngudon gomutan bingol hali ganda tigi sumgoji leydi Sénégal la direction des élections ene wayno non arte mabbe wiide tigi ganda ko be don enen jode gongo woni mo jodane gongo ko de don terde yewi askan wi do nder leydi Sénégal Desbi le jour jayne Mamoudou Ibra Kane arti tigi ganda ko natal makko kanko on gonoro horejo wala benna gonda ha joni horejo assemblée nationale leydi Sénégal Moustapha Niass jagal duubi capan joyo dum service duubi capan joyo ngal don na dingal dawru gol leydi Sénégal en wayno Niass nena bokkito wala benna nena yalta ngal don na dingal no hanit ni o wi ko fono wadde kala o wari ko kay o don retrait o wiya ko yo jenkono kanko yenni hore makko onon gorko jaaro duubi capande jeetate didi 82 ans no non Moustapha Niass ala tigi mo huri jahi medi wonde lamu e Paul Sédar Senghor gila tigi Sénégal hebi lamu Moustapha Niass wadi servir hay lamu président Macky Sall ngala tigi ko do tigi o wortoro wala men ko do bordoro e dewru gol leydi Sénégal o c'est une retraite volontaire ko ganda ko kanko tigi jokki jetti ciopal makko ko kanko tigi jetti ganda kay ko décision makko peltal ngal ko makko mi umma ko neddo goddo ko te holliti ganda ko wadde accompagner président Macky Sall o so tawi de bi ine doge do dane makko toujours ko baro soutenir président Macky Sall din ko kongi makko kanko Moustapha Niass Janilas et natal on maire mo Thiès wuri docteur Babacar Diop ena en wattiti wodo gestion mairie di Thiès ni nganda ti wonno ko jude Talla Sylla ko de on nganda ko Babacar Diop wi Talla Sylla pamede ko lorno wala min ko tampino ko boy joraade foddeje ko boy nyamde haqeji besngu Thiès e wiide makko kanko Babacar Diop Talla Sylla nganda kaya besngu Thiès khandano e maire bat non saboti ko gestion catastrophique ena wayno non woni no do wirno e don gore e nganda ko million ngaji nyame jamme nyaloma kono kay yaade don leydele ganda tigi ene carene ca heto koy mbada hatu poti wadi do dum tigi o arti kanko on docteur Babacar Diop maire mo Thiès e wadde dénoncer
ɓe mbi ko jani ko ɓe lasa docteur Babacar Diop expose les cafards de Talla Sylla jande vox populi koye natal makko ari kanko on no ganduɗa tigi jangguino to dudal jaabi tettingal 50 joom kono kay keɓɗo fattange ardade tigi ndiɗon maire ndi Thiès ngal dergal e landa yewi askan wi Babacar Diop ɓe mbi ko l'état des lieux 3 mois après son installation bande temedere ɗi ganduɗa tigi waɗi ɗum e hoorejo ganduɗa kay ndiɗon maire ndi Thiès o atti wadde ganduɗa koy ko bilan artude ganduɗa kay on gestion Talla Sylla e wayno Babacar Diop wi ko o alhaali tigi ndiɗon mairie ene wayno de mo wuya hen ha ɓen tigi saabu ɗiɗon milliard uji ñamari kono kay ɗiɗon million ngaji ɗi ganduɗa tigi ndewnono ko lawol fof de mo warten hani ni o wi ko la mairie éprouve des difficultés à rentrer dans ses fonds de recettes sur 3 milliards 33 millions 499 561 francs CFA ɗum waɗa prévoir e 2021 ganduɗa kay woni ko yetti hen walla mbiɗa woni ko heeɓa hen 990 millions 739 643 francs CFA wiidema ko kanko docteur Babacar Diop kan woni tawteka e nder hello joom nde ɗo jayde vox populi ɓe garti noon ministre de l'intérieur Jabir Ousmane Sonko woni Antoine Diome ɓe mbi que le ministre de l'intérieur sermon Ousmane Sonko Jabir Ousmane Sonko ala halin ko yiɗi suɗno ko yewti tigi benno boko yakar ko yewti tigi ngungomu DGE ene wayno Antoine Diome kañum de yalti yetti ganduɗa kay pellital Jabir Ousmane Sonko wa olel jayne les échos e oɗo subaka ɓe gati ko oɗon audit mairie mo Thiès mairie ville de Thiès docteur Babacar Diop révèle la gestion catastrophique de Talla Sylla warten hande ne wiide de ganduɗa kay on de gorko nundal alano ɗon nundal alano e nguɗon laamu mum ɗiɗon bande temedere ɗe jooɗi o waɗi ganduɗa kay ko witto e alhaali tigui ndiɗon jencuɗi wona ko ndiɗon ngolɗon ɗowgol on mo gonda ko Talla Sylla kono kay docteur Babacar Diop wi ko ɓesgu Thiès hani no tigi tawde Talla Sylla yeewi ko ɓooyi sabu tigi ko jooɗinode foddeji mon e haggeji monna hello tatamo nde ɗo jayde ganduɗa kay ko les échos ɓe garti koye oɗon audition confrontation ko allah yewti alhaali Sud Bossé alhaali Adji Sarr Ousmane Sonko ha joni loskoji ne jokki ha joni ganduɗa kay ɓe huccodiroɓe oɗon doyen des juges woni Oumar Maham Diallo haɓe jokki Sidi Mouhamed Mbaye wondude tigi on mo ganduɗa ko Maman Ba deuxième menseuse mo Sud Bossé wondude tigi oɗon joom galle ndi hedde Ndiaye kañum tigi huccodire oɗon doyen des juges ɗum wonno koye ñalawma heccanki faade tigi hanki o ñalawma heccanki faade hanki kamɓe kala ɓe huccodiri Sidi Amen Mbaye o wi ko meeɗa e koyɗe makko meeɗa fawade ganduɗa tigi koye Sud Bossé koyɗe makko meeɗanade nder oɗon salon so Adji Sarr noddinoma omo jaro e saraji ganduɗa kay oɗon salon o heɓa ɗum walla men o humtan ɗum haaju mum ruto yakonde o meeɗa kawde koyɗe makko e nder oɗon salon kan koɗon losko holko yowti nder bundi on audition e hellotanamo nden jayde les échos wa l'observateur oɗo subaka titigi oɗon haali affaire Sud Bossé Sonko Adji Sarr les nouveaux actes posés par le doyen des juges ene noon kamɓe kala ɓe kettama oɗon deuxième masseuse woni Aissata Ba lolirɗo Mama Ba wondude Sidi Amen Mbaye oɗon joom galle nde Khady Ndiaye kamɓe kala ɓe loskam no hanni ni e hello jeeɗi ndeɗon jeyde l'observateur Oumar Maham Diallo e anni ni tigui laɓinande ɓe Sénégal hol bundi ganduɗa kay oɗon dossier hol bundi holto gongo heeɗi koto Adji walla koto Sonko fof ko ndesenen ɓooyi ko ko woni yesso darani tan hanni ni hoɗon fannudowgol politique e nder ganduɗa kay hello jooɓo nden jeyde Futurs Médias yeewi wallu les révélations sur un cas haute de casse alhaali Karim Wade ɓe gatten des triples confidences docteur Cheikh Diène mo ganduɗa ko chargé des élections et au PDS ou sur les choix de Karim Wade il y avait rejeté toutes les perspectives d'alliance avec Yewwi Askan Wi ko Karim Wade jaɓande jottodiral wallu Sénégal Yewwi Askan Wi holko saabi Karim Wade jaɓani beele Karim koko anni tawtude marron beige walla ganduɗa anni mum ko toon woni walla guili mum ko toon woni ɗum ɗon namdal wonate fof e hello jawode ɗon jayde l'observateur le quotidien Madiambal Diagne yilli ko to leydi Mali oɗon contingent leydi Sénégal mo ganduɗa waɗama interdire nadde to leydi Mali sababu noon ko ɗen kuule ko ganduɗa ko ɗeɗen kuule CEDEAO ene wayno CEDEAO koko waɗi sanctionné leydi Mali kañum ne Assimi Goïta ɓenne waɗa bloqué les Jambar c'est tout à fait normal Assimi Goïta bloque les Jambar une mesure de représailles contre les sanctions de la CEDEAO waɗi mo ganduɗa kay ko punir walla mbiyana waɗi mo sanctionné kanko no waɗa sanctionné MINUSMA noon nous sommes dans l'attente des autorisations des autorités maliennes nguɗon gongu walla mbiyana on armée MINUSMA mo ganduɗa tigi ummi koye fedde gota go windere wona ɗum koye hello ɗiɗawo nden jayde le quotidien ɓe gatti koye vague de chaleur banggue rewo leydi Sénégal so wiyama banggue rewo noon pama ko diwan Saint-Louis
diwan mo gonda tigi fuute kumbalu mama bi ko nguleeki diwan walo caade nandi nguleeki bonki wonton men bi que un été meurtrier hendu wundu jaw taw ko mboyi yadude poussière dum woni ko tawte ton yo Allah itande dum ma dum woni tawte helo jabden jayde le quotidien istat aysan jeyno heewi kayri wudda damal e yadde na ton gorko mo ngon ganno e jurbali gorko mo dane ma wiite ko Kalidou Koulibaly do capitaine des Lions le champion d'Afrique ena wayno alhaali mercato Kalidou Koulibaly ne mum nena coowe no feewi mbele ngol Kalidou Koulibaly ma ummo Napoli dum ko namdal kono de odo sa Barcelone ene yidi mo no feewi Paris Saint-Germain kono kene habbi en ko tiidi kambe kalbe jidi ko on mo gonda ko Kalidou Koulibaly ummo ton tawtabe kambe tigi Barcelone les Catalans de Cador se dispute avec un rank de 29,5 milliards comprenez CFA fof de yo Kalidou Koulibaly ko na dum ko goddo mo gonda ti Sénégal dami non dum Sénégal sabbino dum yantoy to leydi France ganda kay faye odon les bleus wite ko Boubacar Camara petto to olympique mo Marseille Boubacar Camara tagal de ganda kay yida wardo inde Sénégal ena wayno Boubacar Camara va porter le maillot des bleus va intégrer l'équipe de France dum ko tawte nderdon jayde hello jeden nderdon jayde stade musibite dube hidiyankoɓe piindi radio yeɓiyankoɓe ganda tigi robindu jayde ko ɗo tigi guddirɗen robindu jayde jewɗo subaka ganda tigi ko aljuma hen ñaguima Allah yo jabanen ko duwa nder yontere o kala yo jabanen oɗon ñalawma hoken barke makko aussi o ñallini oɗon barke oɗon ñalawma fa tabarakallah en calmini kamɓe kala pulagu kala yo wurɓe ɗon fulɓe kala en gartat seeɗa e a faali Idrissa Gana Gueye en 2 minutes e wiide ganda kay caɗele nen nder bon voilà so tawi yimɓe kuppira e dossier wata jaaɓi hen ganda tigui jumpuɗi no hande fini yo jaaru hen haqqilantagal aussi c'est vrai rengene football hande ko kamɓe jeeyi ko heewi ne tawi nder majjum par ce que bon journée ji ne mbaɗe il y a des intégrations et tout il y a des sponsoring il y a du marketing bon bien vrai que bon voilà ta religion ganda ko principe ñuma ad fof dum gardude intact mais yimɓe jaari haqqilantagal e wiide kadi aussi le peuple sénégalais to mbanno soutenir Idrissa Gana Gueye hanki yo moɗum ɗon soutenir hande fala budda he goto oto jaɓ diine ma ne yaɓɓe oto jaɓ finatawa ma ne yaɓɓe oto jaɓ culture ma ne yaɓɓe oto jaɓ ganda kay woylude culture ma sababu nde jaw kala ɗum e gueɗe mbaɗ noon yidde kosam wota dan wiide mbewo goggo e gueɗe mbaɗ noon en tant que titortoɗo diine l'islam holko waɗɗa hima holka fotade wadde musulman pratiquant woni ganda ko juulo kokkoro Allah waktu joyde kala koro barode non kede kala mi sikkude ganda ko wona jawkal aduna jaran tum wona gueɗe nous sommes Idrissa Gana Gueye je suis Idrissa Gana Gueye et toi aussi tu es Idrissa Gana Gueye donc enen fof jagganen mo kollude tigi ganda ko dinon heddi ganda ko yimɓe jomiraɗo subhanahu wa taala kedde monde fa tabarakallah jaggudol ha tiiɗe en calminin juurima en jetti ganda ko kamɓe kala yiiɓe koɓe Pin TV ko wayno ganda kay Babacar Ndiaye Aboubacry Ndiaye en ko wayno ɓen ganda ko jiggo Aissata Jiggo mo dola dentude ganda en di partage o e réseaux sociaux en di partage ganda koye dente WhatsApp de ganda ti ɓe jeggi hen aɓe konni ko tiiɗi ko wayno ganda Ifra Sadio Ba ko wayno o tigui ganda ko Ceerno Li mo gorko mo Birom Tigui walla ni Goudou Koungo en calminimon juurimomo en calmini tigui gorko mo Cempen o wiyete tigui ko ganda ko Abdoulaye Diop Mamadou Mbaye kamɓe kala yiiɓi en koɓe Pindi TV kuuɓal e nenam o bon o ganda ko sohna Hadi Gueye ha en ñaguinimo walla sellal duumigal wonde yummo Pindi Pulago voilà nen lelɗo simi salmini juurima ñaguimam duwaw yummo Pindi yummo jiɗɗo Pular korsindo Pular omo korsini kala korsindo Pular walla yo gurnam juutta tabarakallah to karallagal to wonno to caméra to wonno ton ko hande wirama Ousmane men ko Ibrahima Thiomban voilà Ibrahima Thiomban wondude gorko mo waalo ondi chat en calmini juurimaɓe e tawtorgol mati simmal wondude gorko mo Medina Gounass Gandoli Fariga e musidɓe tedduɓe aussi duwonɗen Gandoli Fariga par ce que Gandoli ko technicien ɗo e Pindi radio mais ko gorko compétiteur alɓuran no fewi o jeenomo oɗon concours to Guinée Allah waɗi o ari 3e position min ñaguirni nde wonto ɗon Gandoli fa tabarakallah e oɗon concours ko arara e Pin TV pourquoi pas o arti yo mono wonde men ɗo onon kala bon voilà duwonɗemo onon kala bo aussi bon voilà jeene Gandoli ko fa tabarakallah yo Allah ken ñalde de jaam Allah jarama jaara